Jemma alarba weeta hanki alkamisa, islamiyankooɓe jogiiɓe kaɓirɗe ɓe fedde JNIM njani e nokkuuji ɗiɗi konu ngu e nder Mali no tawa heen dakorɗe konu mahu. Ko ɗum konu ngu holliti e wiide murtuɓe ɓe ɗin njannguuji woni sabu teemeɗɗe konunkooɓe maayuɓe. Alaa limoore mayɓe ɓe konu Mali ngu rokki. E talaata ñande 4 ndu lewru, konu Mali ngu anndini kadi wonde heɓi njanngu tawi ko e dow daaka mum to Tessit e nder diiwal Gao. Konu ngu rokkaani hay limoore mayɓe e ɓaññinaango mum. Jihadiyankooɓe tawaaɓe État Islamique to Sahel anndini ɓe fawi junngo e nokku konu Tessit. Balɗe tati ko adii ɗum, ñande 1 ndu lewru ko dakorɗe konu Boulekessi to diiwal Douentza, pelle kuliyankooje jogiiɗe kaɓirɗe njani e dow nde dakorɗe no tawa heen njanngu ɓurngu tiiɗude e njannguuji teskaaɗi ɗe jonte jawtuɗe. Njanngu ngu fedde JNIM waɗi. Fedde kuliyankooɓe JNIM mbii ɓe mbari ko ina ɓura 100 e konunkooɓe. Caggal ɗum, ñande 2 ndu lewru, kuliyankooɓe njani e nokku biyeteeɗo Fort Cheikh Sidi Bekkay, kam e boowal laaɗe diwooje Tombouctou. E wiide konu ngu, njanngu ngu waɗi e 14 kuliyankooɓe waraaɓe, 31 woɗɓe nannga. Jihadiyankooɓe ɓe wii kañum ɓe mbari, ɓe ngaañi ko ina tolno e konunkooɓe e 100.